non tigi ha handi enen e nder Fouta Plus machallah enen bismiɗo kedi jontaɗo mo jolɓi ñembi sikki ala o marki apprenti makko e nder leñol fulɓi on inna wiya HADIEL seydi Sow mi salminima. salmitama umma a jurama a yettama a weltanama no fewi tigi tan kay indima rawane ɗum woni indima hikka walla change en hakkude min ko HADIEL Sow tan ɓuurimi andirede walla Galel Sow eyyi ɗum noon koye théâtre metenumi Galel de min mbaɗande théâtre uji son ko ɗum cikkimo ko inde mo cikkimo gonga e gom walla ko goɗɗum Galel ko indam théâtre ko tanam innirmi hooram ɗo ala Galel bel ko cakka kabbateɗo walla ala ko Gala Gusta inde Gala sa usti ɗum a labbinat noon andi waɓen amin heewi rendugo noon tigui HADIEL sikki ala min jimam ɗo e Fouta Plus aɗa wonde fayram adore woni joomu Sall kono noon sikki ala min ji hen complice hakkude moon e nandiral machallah no jiyoɗa ɗum eyyi ko yettere Allah no feewi e yettude kadi Fouta Plus foof e yettude kadi leñol men foof e yettude leƴƴi gonɗi ɗi nder Sénégal foof par ce que Sénégal yimɓe foof gotum ko weltanade kadi ɓeɗo sukaɓe wan joom en par ce que ɓe darima gam wurnude pinal leñol meɗen te ɗum ɗo kadi ko hunde yawde artirde sukaɓe woppunoɓe leñol ngol mbawa artude e leñol he saabu ene heewi hande sukaɓe ɓe ganduɗa hande hono joom en e woɓɓe théâtre uji Poulaar ɗi gartiriɓe e milieu fulɓe he par ce que idan ɓe keɗatano ko pulago ɓe jeeɓatano joni noon série ji ɗiɗo e yimoɓe men Poulaar ɓe nani gartir sukaɓe seeɗa seeɗa ɗum ko yettere Allah no feewi par ce que leñol gandirta nani maayo tan taw ko nayeɓe tan kalata ɗemgal ngal taw sukaɓe kalata so sukaɓe kalani ɗemgal tan andu leñol ngol woni koye maayde e ɗum noon ko weltanade joom e weltanade dendagal hono mumen de weltanade kadi équipe technique mo joom wondi o e ɓe ganduɗa par ce que ko ɗum famille ɗum wona manam société kañum ko gueɗe famille jogui yettude kadi haw funere muttengel vraiment noɓe darorini no ɓe gollirta ni koko welimi no fewi no fewi no fewi somi yanñima seeɗa kadi artude e artiste uji ɗi ganduɗa hande miñiɓam mbaɗi koñam ɓikko ñam ɓe ganduɗa minen denti ɗo e nder Fouta Plus mbadde oɗo série vraiment ko ɗum weltare saabu ɓuuri hen mawni seeɗa huloyte on ko miñam woɓɓe ko ɓikkoñ e mbaɗi koñ e miñira koñ wadde yettude ɓen fewi weltade kadi yimɓe jibinaɓe nder Dakar wattude etade waɗa série ji Poulaar par ce que idan neɗɗo sikkano théâtre Poulaar walla haalde Poulaar walla wonde jayniyanke pullo walla wonde dal ɗum wonaka men ɗum ɓe cikkanno mais hande ɓe gandi tigui tigui leñol ngol e ngol jogui sukaɓe yiɗɓe wonde ɓe koriɗo ɓe goni joni noon Allah addi Allah noon ko jingowo Allah ko jingowo par ce que mbeɗa wawi téléji ɗi ko en ɗawanoɓe hen radio ji Sénégal ko en ɗawanoɓe hen par ce que yi dara ɗen wonko waɗno ɗum kadi wonko ganduɗa koye men woni wona joom e radio ji ɗi mbaɗi koye men woni kono Allah addi nde Youtube addi nde WhatsApp ko nden gonɗen haaloɓe ko nden gonɗen tinaɓe ko nden gonɗen so neɗɗo wi leñol ngol mbawen jabade par ce que jabade radio walla e télé joom télé jaɓata ɗum walla joom radio mais hande kala ko neɗɗo wi tan a wawat jabanade hoore ma nde tawno tawaɗo hanki wawi simtande men ko hande ko en ji hande série oɗo walla Korka galle joom oɗo mo gonɗen sukaɓe juddu jeeri gadda woni machallah koye makko fuɗɗi par ce que wonɓe ɗo foof som juumani foof ɗo jibina ko ɗo mawni on woni goho ɗiɗi hande ko jiggoyton ɗen enen jiiliyo ɗum banggue goɗɗo woni e série ji jolfuɓe hande o waɗi osé o waɗni men ɗum par ce que wonko cuutten ɗen wonɗo kaɗanno ɗen hande kanko o dañi tuusal hollude men ɗum e dow needi donc hande an tawaɗo hanke tawaɗa hande holko mbawɗa simtande men yiyande ma e oɗo série série ko weltare hen par ce que ayi ɓeɗo eɓe jogui expérience tawon walla teeru walla wuuro manga par ce que ɓe gandin ɓen yimɓe guurdi hewɓe men ko artiste uji mais ko dow goni
gurdam dowɗam tan ɓe gandi wadde alay sago neɗɗo milier o mo wuuri yiɗi haaldude e yimɓe he o addoy wonɓe ɓe dow mais o adda wonɓe ɓe ɗo pour haaldude dow kono haalda e less goto hen fof heɓ gueɗal mum par ce que enen en koɗani tan e ladde hande heɗen e ville heɗen e ladde leñol ngol ko jakigol wadde ɗum saabi o waɗi ko ɗum ko joom hakkille wawi ɗum waɗ sa ƴeewi série o ma yi hen jibinaɗo Dakar HADIEL ko pullo jeeri jibinaɗo Jolof daaro Jolof ma hen Salamat jibinaɗo Saloum pullo kaaɓowo mais HADIEL ɗon mi namnoma HADIEL jibina Jolof ko Jolof HADIEL yetti walla Dakar Jolof ketti min ko joom tan addimi Dakar machallah eyyi kam addimi ɗo wadde ko weltare mawde saabu goto foof ma yi hen hoore mum saabu ayi enen fulɓe paamen en mbeɓani waɗande hay sa waɗi hande tan émission ma sa wi haal Poulaar tan ma won biɗo min o wattoranimi sa wi bandiraɓe Fuutankoɓe ma pullo Jolof o walla pullo Kolda walla pullo Saloum o o noon ko émission Fouta mo wona émission fulɓe gasi wadde sa wi haal Poulaar ma wonmo ɗum welani sa yiiɗi fofto wi fulɓe Poulaar poftoɗa par ce que kadi ko ɗum kadi woni ɗon HADIEL an ɓurim nande Poulaar mais ine waɗi différence haal Poulaar e wonde pullo c'est pas la même chose hay Jolf ine wawi wonde haal Poulaar ko biyaɗo haal Poulaar wona wonde pullo il faut kadi kalna yimɓe différence haal Poulaar e wonde pullo haal Poulaar ko garɗo haali Poulaar taw ene jogui ɗemgal goɗgal mais so tawi Poulaar tan woni ɗemgal ma a wona haal Poulaar ka pullo tawi noon an ka séréer haɗa haal Poulaar ka haal Poulaar tawi ka joola ari haɗa haal Poulaar ɗon ka haal Poulaar par ce que kaalowo Poulaar ɗon mais so tawi Poulaar tan woni ɗemgal ma ngal tawɗa yumma e bamma ka pullo hay goto wam itto e pulaago ka pullo koye fulɓe jeyɗa wadde ɗum paamen ɗum heddi ko noon gueɗe goɗɗe golle saabu hande sa wi labbo ɗum woni hande ministére labboto leɗɗe tan wona sa wi cubballa subbat balla wo ɓoggol ngol sa wi hande gaynako woni minen sa wi hande maabo ko mahowo wona wadde ɗum woni hande maçon ko ɗum mecce mais gonga o ko en fulɓe ɗemgal men ko Poulaar sen jiiɗi fofto mbasen serdu koye men ala men kadi ɓurɗo goɗɗo won pire ɓalejo o boɗejo o danejo o koɗɗo e ndiyam koɗɗo e nayyi gonɗo Dakar gonɗo e biro gonɗo e Fouta fof ko fulɓe kono HADIEL ɗon mbeɗi fulɓe toroɓe no mbi koñ puloñ fulɓe ine mbi koñ toroɗoñ holno jiirɗa ɗum eyyi ɗum ko aɗa andi ɓe jiɗɗon haala ko neɗɗo wuuro e neɗɗo ladde ani toroɓe koɓe yimɓe guure joguinoɓe diine hoɓɓe nder wuuro ɓeyto ko aynaɓe wonɓe ladde joni noon ɓe jiiɗa aɗa andi hay Jolfuɓe sa yi seɓe tooña soɓe mbi pël tan ɓe pante gaynako par ce que sa wiɓe hande comme wonɓe autorité ji men goni ɗiɗo so tawde koye politique gonɗen kalam kalɗan ma yimɓe a jingui mais sa inni autorité ɓe mbiyatma non on jiida e moon wadde pulaagu wona boɗoyol ngol walla ɓalayol ngol ko haalde ɗemgal ngal mbasata pine ɗen jogoɗa aadaji ɗum noon ɗum woni joom en mbaɗata ko mbeɗa ero noon won tabital pulaagu en pelle mawɗe darniɗɗe ɗemgal ngal so ɗe jiiɗi yo ɗemgal ngal ɓamto ɓe ndewnata ɗum koye communication woni radio ji ɗi woni télé ji ɗi woni chaine uji YouTube ɗi ko ɗum woni ko ganduɗa ko wawi en ɓamtuko yawi par ce que hande won dariɓe eɓe dukoto eɓe mbadda yo Poulaar waɗani école yo jangge mais oɗo école ɓuuri yaw aya waɗi recruté yimɓe addiɓe hande won hen esguelam dewgel ngel jaari ayi boni eto watta Poulaar par ce que joni eyyi par ce que joni wiyatno ko biddo ayi wawa wi ɓe wawi joni ma eto waɗi ɓiɗɗo ma wattu wi mbaɗɗa taw wiyani mbadda par ce que ɗum ko Jolfo haaldirta noon Poulaar mais pullo haaldirta noon Poulaar anani kadi Dakar ɗo kadi sukaɓe ɓe goto neɗɗo hani ɗum ko ɗum lelgo wolof goto neɗɗo non Poulaar wiyata ko neɗɗo goto pour kadi paaminenɓe ɗum ko neɗɗo o idorta gadda limore nde toujours enen koko jiɗɗa ko kalata duwa addu limore nde Jolfo noon idorto ko limore nde wiyata ko benn xar walla benn nag enen en mbiyata noon en mbiyata nagge goto non idorta ko nagge ngue neɗɗo anda ko ɗum woni joni noon o yiiɗa anda hono ɗum foti gadda nayyi ɗiɗi nayyi tati nayyi nayyi walla nagge woote eyyi sikki ala kelemeji Poulaar ɗi hande hay so tawi yeehi internet aɗa wawi ɗum janggude mais holko mbita ɓiɓɓe fulɓe ha mbawa wadde encouragé sukaɓe men jibinande teeru ɗo mbawa softude mbasa hulde par ce que enen kulɓin
so neɗɗo ƴettima wawa par ce que idan émission ji men so Poulaar ma laaɓani a ƴettatake idan série ji men so Poulaar ma laaɓani a ƴettatake donc kalmo Poulaar mum laaɓani wattortake hande en mbaɗi enen pooɗo ɓiɓɓi men yo eto gandinen ɓe ekkade addi bawal holko mbatta encouragé sukaɓe yiɗɓe wonde taw Poulaar mabɓe laaɓani taw en jalkitani ɓe taw en mbaɗani critiqué taw eɓe jiitaki hen koye mabɓe hol ballal men e mabɓe haɗa andi so tafnima jaw e baylo jaw ngo ari ngo soofi beele ko jaw ngo pelta walla ko baylo baylo wadde sukaɓe kala ko woni e mumen koye jignaɓe he adi foof noon enen oɗo génération mais ɗon mbeɗa salli ɗon goto foof e raison kadɗon nande Poulaar eyyi million waɗ ɗum en jaaɓi ɗum oɗo yummum won Poulaar taw bammo wona Poulaar oɗo jibine ko pullo rokke mbo wona pullo oɗo entourage mbo jibina o wallanim pour onan ngal makgal a faami ko toon paami donc raison ji ɗi en keewi toon paami kono noon enen ƴewtinɗen koye men hande sa ari Mauritanie kala pullo mo jiiɗa Mauritanie so ndo sago mum yo wonto capato sa ari Sénégal ɗo ko joni fuɗɗi sansade seeɗa mais adan neɗɗo sikkano so haali Poulaar tan ka neɗɗo ladde walla ƴoƴani hande ko waɗi ɗum noon il faut gonen entreprise aji mawɗi he il faut gonen e télé ji mawɗi he pourtant enen e entreprise aji mawɗi télé ji mawɗi ɗi haaloɓe toon jolfo ko ɓiɓɓe fulɓe hon men mais est ce que en poti ko ɗum haɗa ndi ko addi ɗum en eggu gueɗe men gadduɗen e nder guure yimɓe kamɓe gadino ɗon hodde gadduɗen e guure yimɓe an joni min jeeyi entreprise o mais ko taarima ko foof ɓi pullo ala hen walla pullo o taw Poulaar o somi haali famata mais te min cukalimi tan communication am yawt kaldanmo tan ko wolof walla mi haaldanmo français min jawta wadde ɗum ɗo noon yonti etoɗen wawi lidde koye men juɓɓatinen koye men ganden en gona naɗɗa ɗo hajjalin weelim par ce que jiiɗen fulɓe sa ummi Mbour sa ari tan jitta ko wadde siras mecce kewɗe nen ɗo en jaɓta hen nadde woni mbo poti mbe wiide bel pullo so ari il foti wadde limité e hoore mum ɗum tan fotimi gollade walla koko foti arde jangga bel ma jogo e golle mawɗe ɗe sen jiiɗi jeyde koye men enen no hanirat ni taw en jiggiyaki hande a yiɗat fewnude oto ma jaaha ƴetta goɗɗo taw ɓiɗɗo pullo janggani ɗum mecce kewɗe nen ɗo sa wi aɗa jangga ha e ar mo gonɗen ko joni cuusal waɗi nden sa woni actrice walla acteur wiyete o ko ɓoccode en jeehi hay sukaɓe men janggoɓe université won wiyoɓe ya walloye bamma nen ma e guese so woni rewɓe yumma nen def ala balluɗom ya defoy a faami sukaɓe mbaɗnama limité e golle mo poti gollade te enen sen gollaki en mbawa jeyde koye men par ce que kala ko cohluɗa ma jiggoy ayi ummo so tawi tan en gañi funtu koye men nannen sukaɓe men école par ce que kala ko liggoɗo hande aduna namni ko jangde e bindol te machine aji sen naati toon ɗi bindi tawaten toon ko ɗin mbawɗen hutorade neɗɗo kala oɗo génération garo kala mo janggani ka tongaɗo kala mo janggani a waɗi ɓiima ko booni par ce que hay siras ma wattu wat sa janggani mais sa ari damal galle hande auditeur te anda wona wadde hande jangde wona pour laamade kadi wona ƴewru jangde pour laamade par ce que hande comme joom en comme woɓɓe mais ɓe ñeehani gonɗo ministre walla goɗɗum par ce que aɗa jogui entreprise ma tokos haɗa eto haɗa liggoda yimɓe haɗa hen dañ expérience wawde jogade yimɓe wawde wurde yimɓe wadde jangde woni gonga so yi neɗɗo wakki paɗe walla waɗi beccek walla mi yiɗna ɗum ɓiyi leñolam gonga noon ko ɗum gollal mais so jogui diplôme watta ɗum te holko haɗi ɗum diplôme ko jignaɓe mum mbasi ɗum nanno école so joguino gandal hande hon foti docteur manquére ɗe hon foti hande gueɗe tan kewɗe cohleteɗe lisde jahen heɗen ɗum gaddo e leydi gonɗi te taw heɗen ɗo kewi wadde gonga o hanki ko gaynaka e qur'an joguinɗen woten ɗum goppu men mbadden ɗum e jangde école publique sikki ala école gendi duɗal gendigal janggen hen en ñiŋani waɗoɓe siras par ce que golle ɓuuri nguya min jiɗɗen yo yimɓe ɓeydotoro e golle paam golle gandu golle hewɓe cikkat golle jangde ko pour golle jangde wona pour golle jangde ko pour udditare alay saago kirjinen sukaɓe yo janggo mbo ɗum yawti noon ha janggani eto wadde hunde par ce que neɗɗo jottaki tan wima feewa sa ƴetti barade kas a fawi damal galle
président mbaɗa critiqué neɗɗo fof mbaɗa critiqué taw an a ettaki haydara kala ɗo ɓuuɓiri tawma accuma egga paya e ɓuuɓiri gonɗi ɗum wona ko yawtat donc wasi men e ɓiɓɓi leñol men kono HADIEL konngol battinigol ngol enen gandi musani in muusi du moins jefɗa hol caɗele mantidiɗe mo perɗa dañɗe e ha mbi nimsuɗa an ko saabi natɗa e série ji ɗi walla oɗoji théâtre uji mbatten ɗi par ce que wonko welma hen wonko mettuma hen holko meeɗi yuudem hen tan ha nimsuɗa ko namduma hen no ummo tawi gonga haɗa andi hunde so tawi ko ƴiƴamma woni ko ɗum yidde ma kala ko wawma hen hemde a yiyata ha mbiya haɗa nimsa haɗa woppa par ce que mbeɗa andi hanti ɗum woni e ƴiƴe mam ɗum woni e gurdam mam te kadi somi ɓetti hande duuɓam ko gonmi ko aara ɓuuri heew komi wonani ko aara par ce que min mi yawi naate aar guila 96 puɗɗimi nadde e aar kadi koye wolof idimi wat neɗɗo yiiɗo sikko mi namta wolof min koye wolof idimi wat hol puɗɗiniɗa wolof o Gambi min Gambi idimi wat aar nde haɗa andi Yaya Jammeh ƴetti Gambi ko 94 le 22 juillet 94 o ƴetti 96 Gambi dañ télé min ƴetta toon fedde woto wiyeten Youth Angleterre en immino korija woni haɗa andi koriji men ful ɓe gonnu men fof ɓina hande Angleterre en Italie en mais korijam jiiɗa yomi yaah ɗum addi ɓe ittima hen gartirimi mais guila nden meeɗa e aar si Allah mi siwa hen yii ko mettimi so wona sa'aji e nder ko juuta ko totta neɗɗo rôle saabu minen min ɓuuri wawat spectacle e dow ɗum ɗo eyyi sa'aji eyyi joni jahda e neɗɗo répétition waɗa ko weeli naton yimɓe wonto neɗɗo goɗɗo yimɓe poɓɓan ɗum rek hangue joni an nder ɗum taw yimɓe en beltima an taw haɗa secret a wawa ƴeng tawiya ɗum dow son jippima kadi oɗon mbawi dañdude probléme par ce que ko mbaɗno ɗon foof o bonni ɗum mais hol gartam mo dañɗa e ar mi dañi hen keewi par ce que min mi woni hen ha dokkami hen juma gaddu wuuro amen ɗo Parcelles Assainies wonɗo ha wuuro amen yimɓe inen juulo kadi ɓen ɓurnomi añyomi wona e aara par ce que ɓen jahino mbima a wonti bambaɗo a wonti ñeeño a wonti ɗum ɗo aɗa andi fulɓe tan affaire on muusimi joni noon waɗi araboɓe wote mbaɗannomi publicité affaire hajju agence goto hajju publicité o weeliɓe quoi weeliɓe no feewi joni ɓe noddimi ɗo Parcelles Assainies meɗe yetto saykou Sène kamɓe ko dokkirowo jumaji o ari noon o wiɓe ko o waɗani on publicité o waaji o noon wimi an joni biye makko e juma holko ɓuranma te meɗen ɗo tolnima hande somi yeehi makko ne mi bonni haalis artomi wi Alhaji HADIEL de meɗa aar he e gasi te kadi mi ala ko ñaami mbimi wadde noon joni miijimi te juma men sikki sa addi ɗum hanti waɗama an kam baraji mum hanti a wawa waɗi bonnu a wawa waɗi bonnu par ce que wawama ɗo haɗa wawi hajjoy noon bonna hajjo mbimi yo kam dokku juma o nani wuuro amen e commune Ganɗe koye département Louga o wuuro ngo wiyete ko Wendu kal garɗon yiiɗon juma o ɗum in kam jeeya eko ɓurim wel eko ganduɗa mi addani ɗum te tawmi ɗon ko yimɓe yennatnoɓemi hayso tawi minen jiidi baba par ce que komi ɓiɓɓe baba te ko tana wonɗo chef de village o minen noon min natti ɗon won min joni ko daara gonmi wadde somi dañi ɗum gaddumi ɗum ɗon kadi ciftormi tanam o ciftormi saare babam nde koko weltami tede gaddumi ɗum nde yimɓe heeɓe mbinomi ar waɗe inde wuuro amen min tottuma 2 millions 3 millions mbimi famille am ɓuranimi waddi HADIEL saɓɓitima somi nani haalma ko janggim ko hen tan sa woni art job conscience art heppantaki machallah ñande arsugue ma yetti foof a dañat mais yo laɓɓin golle ma tan allin wawi tawdem hen juma sa yeehi a woppat ɗum ɗo wadde enen basio sukaɓe men kala gonɗe art woto heppan arsugue mum yaarude 16 hatta yettade jaam ha dañen ko jiɗɗen ko donc konngol ma cakkitiɗo e wasi ɓiɓɓe fulɓe ballal mabɓe e frère men oɗo badɗo Fouta Plus waɗi galle joom holko mbitaɓe po mami ara e joom kono kayiti hay enen joɗtoɓe plateau télé e radio meɗo wasiyo wona noon ɓurde hay goto ganda kono hay konngol ngol kurtaten mbiɗen judde jeeri ko wolof o caggito kiss saggi par ce que wolof haali juddu jeeri wadde yowi jibinaɗo e jeeri itta juddu o kayitol ngol ɓe jeeri jibinande teeru eyyi o eyyi bo wadde waɗa mbiya jibinande teeru mo gaccen juddu o ɓayde koɗen waɗaɓe corrigé mbaɗen koye men corrigé taw wona ha ganden ko kalten ko seeɗi aɗen gueɗe ɗe HADIEL ko waɗa modernisé donc renduɓe peccat
en garani pour ɓurde wawde enen mbaɗa ala enen fof gonɗen koye etade kasi donc noon naggi ɓaleer sa ɓiri hen kosam dañjam yetto Allah kay dañi sukaɓe juddu jeeren in eto tan jette Allah wallahi kono eyyi ko ɓeydande on tan ko ɓeydande en ko ɓeydande en tinnade heddi ko noon soɓe jiiɗi yo ɗemgal ngal wuur téléji mawɗi ɗi yo tokosi ɗi yo youtube o yo foof ko sponsor wallitoɓe waajatoɓe mbaɗen oɗo série mbo weela yimɓe fof belto fof poɓ nduno joom mo wuuri wat joom waɗa ɗum waɗa joɓɓoyel gotel ɓe jooɗoro ɗum e télé ɓe jooɗoro ɗum e radio ɓe jooɗoro ɗum e tiktok ɓe jejjita ko hanki ko ɗum min wawi tak joom programme ancude waɗande leñol ngol maskol ngol yaaɗa goɗɗum ina ancina artiste uji mbimi en ɗi ɗeɗo gueɗe woni mbaɗa han mbaɗa télé nde han nayiwa hen taw haydara a dañani hen te noon an ko dañɗa koko télé en walla ko farde non min ko mi lappan hen machallah hajjel an aussi ka neɗɗo belɗo wondude nde tawno sa woni mawɗo a woni nder sukaɓe machallah onon nandirtan ko mawɗo woni moƴƴo min jiiye aɗa tellin hoore ma ɗum no weela men no fewi wayno yeeɓoɓen ɓe mbasa waynade huuley noon ala hen wona huuley ala hen wadde ko yettude fof en yeeɓoɓen ɓe yeeɓoɓe tiktok walla non équipe technique o fof yettudema an yettude kadi Astou Gueye ɗo e Ndar ko debbo moƴƴo e Fatmata Oumar séri joom mettoro noon so joom ina dañi lembel yo taw joom dañi duuɓi 60 ala lembel mom ala hen ala duuɓi 60 ans so dañi 60 ans yo Allah hokku ɗum lembel hay so tawi ɓi ba musankoto o waɗ toon ɓoggol ɓiɓi fulɓi ɗum wonno yewtere men hannde ɗo e Fouta Plus saabi jonde nde woni korka galle joom enen gandi korka galle joom ko koyɗe yeeso jogui ala koyɗe caggal bandiraɓe ɓiɓi fulɓe duwaw min ñaagui moon e Fouta Plus abonné min ñaagui moon e Fouta Plus partage min ñaagui moon e Fouta Plus nde tawno gummiɗo ina yaa ko on weeli duysude min jooɗaki komin dariɓe jahow noon ko on weeli wallude on weeli duysude hajjel enen mbaɗa remercier no fewi mo gandanɗa hoorema somi haale mum ko ɓerde kaldami kalko kalimi mum yonta nde tawno gillam e makko tolni ɗon aduna foof ina andi ko sehlam kono aduna foof ina andi ko neɗɗo jambar aduna foof ina andi ko joom fulla e fayida machallah on woni joom enen ñaganom judde balɗe moƴƴude battani arsugo Allah e yaajede kisal en nden ko mum minen mbima mon frère fonce minen yeesma minen caggal ma nde tawno ka sukol laaɓo jooɗi ñamɗo e mawɓe bandiraɓe ɗemgal wona teppere kono ina tawa kono hodde men wawi meɗe jogui question goto namnon ma bisimilla wa est ce que meɗe yooɗi hajjel an gorko faɗɗanima an ka jonta kini ma in dari kofol ma in dari guiti ma wona chinois comme guital teleni kadi ko barki gandal walla haalis Allah dokkuma ɗum sa ɓornim veste jooɗa sa ɓornim sabandor jooɗa ka jonta min wawi ñumanade seeɗa aɗa andi huuley sankima tawɗo yeɓate